Haydara, sa yii mi wii ngar maayo ga, jooni noon min mi fuɗɗiima tampude. So tawii aɗa felliti ko kaalanmaami ko, ngara ƴeewen humuneede hankadi. Mi resa, parce que mi fuɗɗiima tampude surgiyaagal ngal ngonmi ngal. So tawii noon vraiment kadi ɗum ɗoon tiiɗaani e ma, kaalnaa ham, min mi ƴeewa solution goɗɗo, mi waawa wuurde no njiɗmi wuurdude ni. Parce que ɓooyi trop. Ɓooyi de. Aan noon a juumi. Juumi bannge. Aɗa nawde hakkunde Yero e meɗen. Yero hakkunde makko e Hawwa, gila ko ɓe sukaaɓe haa no poti ni. Mata kay ko Yero jamfi Hawwa, yehi resoyi debbo Ivoirien o. No Yero jamfiri Hawwa? Gila ko ɓe sukaaɓe. Gila sukaaɓe woni holɗum? Min kay mi haalnima. Njiɗɗa wiide jooni noon Yero yummum ko haɓan ɗum tekkere gila ko cukalel? Gila ɓooyi kay, ɗum ko ɗum idi hakkunde meɗen. Bon, mi faami. Ɗum ɗon fof ça passe. Eyi. Mboɗo nana musique o ɗo en. Eyi, a nana kay jooni. Voilà, ko micro no ɗon. Eyi. A pari, han? Eyi. Ok. Mi natti nande musique o e hoore am. Musique o, ko darti, ko darti. Jooni, darton ma ar, ma ar. Ma ar. Minute ma. Eyi. Ok, njeena? Eyi. Ok. Jooni mi haalana e micro o, walla mi waasa haalde e micro o? Ko micro e kalda kay. Sa haali ko en ala important, ko toon micro toon kalda. Mi nanaani ko kalda ko, min mi haalata e micro o, walla mi waasa haalde e micro o? Micro e kalda. A jara kadi yalta gaari, micro toon kalda. Ah, ko micro o ɗo kalan. Mana son nana, nana ari taxi. Darti, koko darti. Eyi, jooni ya, sa yii ma ara. So mi yehi tan ma ara. Way, sa yii tim darti tan ara. Eyi. Ye. Min woni Yero Seeri Hawa. Hawa Jaw. Seeri kokkowo am. Seeri banane am. Seeri pomme am. Wona, so mi wii seeri pomme, alaa ko bonnata heen. So mi wii seeri pomme am, seeri banane am, alaa ko bonnata heen. Kala ko mbiɗa alaa ko bonnata. Mais kala ko mbiɗa alaa ko bonnata. Bonnata ko njaha ɓooya dartoɗaa nde. Bonnata. Ye, min woni Yero Sow, seeri Hawa Jaw. Hawa Jaw min jawondiri. Gila nde woni cukalel, neenam habbi heen tekkere. Nde ɗon tekkere ko kañum dogi haa woni mawɗo, min ko mi jawnooɗo, nde ka o mawni caggal am. O, Yero seeri Hawa, Hawa seeri Yero, Yero seeri Hawa, Hawa kadi seeri Yero. Onon jannooɓe Hawa ɓe, onon tagi kam haale noon. Ngannde koy, mi resi booyo. Ngannde koy, mi Ngannde, mi resi boyo, di le 10 woni ki ɗum ɗo o, le 10, kañum woni kumal ngal. Ah? Micro to kalɗa, sa haali gayno watta enregistré de. Ah? Ko micro to jahata, sa. Mi nanata ko kalɗa ko, noppam ɗi ko sukki. Non, sa tawi a haali bowol gayen. Eyyi. Kalɗa ko dans le vide, kalɗa ko zéro. Haal nder to, ko mbaɗanɗa ko très nice, mais ko nder. No yooɗi de. Oui, machallah. A haali histoire ma fof. Eyyi. Mbaɗa refrain, jima hunde ko. Ala, mi suwa haalde fof de, ngoni koye haalde nde. Ne nenam ji haɓi hen tekkere. Eyyi, joni ko heddi ko. Eyyi. Konndina ɗum, so ɓooyi kadi, mbaɗa harmonisé, mbaɗa refrain o, kadi. Eyyi. Voilà. Yo ar, yo ar, yo ar, mi jiya, yo ar, mi jiya, yo ar. Saɗa wawi, ko kalantumami ko, tiiɗa hen, ƴeewen sakkude feere no kumminirɗen. So tawi noon vraiment kadi ɗum ɗon ɓendani e ma, kalna ham, min mi ƴeewa lawol gongol. Mi wasa wuurde surgiyagal. An ko mettinta? Non, mettinat, parce que affaire o fuɗɗima ɓoyde quoi. Enen gondi. Jamma e ñalawma mboɗo e sere ma. Non, ɗum ittani. Mi wondani hay goto sona an o. Kono ɗum ittani. Dewgal jarani heppude. Kala ko yonti weeɓan. Ittani. Ko yonti fof weeɓa, ko gonga. Mi faami. Mais affaire o fuɗɗima ɓoyde, kadi ne heewi haalullaji. Donc ko won ho wona tan gasa, ko wonata ho kadi wonata tan. Oppe. E joni min mami yewtude nena. D'accord. Kala ko wawi wiide hen, mami rokkema konngol. Inchallah. Kono kam oto ittu, oto ƴeftu hakkude ma e hakkille ma mbaɗa e Yero. An e Yero gona goto. Non, Yero ko min goto, Yero min mi wawa wasde miijademo de. Kadi vraiment mi yahata tan mboɗo yiya ko waɗata ko, omo sabitami rek, mi arta tan min mboɗo mayirndani. Ah, toppito Yero nde ɗa. Mata Yero ko kañum wurtini dewgal Yero e dewgal ma gotum. Wona gotum, oɗo andi kay wona gotum. Kono noon tinno hen no mbirumami ni mbaɗirana ham noon. E moƴƴi, joni mami haalde nena. Woto yejjit ɗum noon. Mi yejjitta, mbaɗi ke nene e hakkille ma hen. Voilà, ko ɗum adduno yiide ngaren ga en, jewtiden taw en keewi. Hakkille ma en ɗo, hakkillam ɗo en. Mbawen hoojde. Mbaɗen paari. Bisimilla, ar ko tan. Hongu, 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 hongu. C'est ça. Hongu. Ok, jeeya. Hongu. Eh, nenam. Nenam haɓino en takkere gila nde won jikku. Nenam noon, omo yiɗanimi jam. Nenam omo yiɗanimi jam, ɗum tagi mo haɓude en takkere gila nde Hawa wari jikku. Joni Hawa mawni. An mbi kaw mum Hawa o. An mbi kaw mum Hawa o. Faam koy, ko Hawa resama. Eyi. An kadi bardunoɗo e Hawa kodde gasa mbiri o. Faam koy. O, mi resi boyo. On perti. Eyi, kala memde boyo, mi wara mam mum. Kala memde boyo, mi wara yimɓe galle mon. Kala memde boyo, mi wara bamma. Kala memde boyo, mi wasa jettade, mi wasa, mi jetto nene walla mi wasa jettade nene yummiraɗo e bammaɓe, kamɓe jamnoɓe Hawaɓe, mboɗo wawi jettade yummaɓe. Non, waɗa ƴettoɓe, sa ƴettimaɓe kay goto hettako. A haali gonga. Sa ƴettoɓe goto hettako. Hay goto hettako. Iman tan, joni an, jaali am joni. Watta respect quoi. Ɗum ko gasani hankadi, min gadda refrain o, walla? Ah, gasani? A dara refrain o. Gasani de. Hakkude ma e Hawa. Won gonɗo holko Jeremi suwa haalde inde mum. Ah, ok. On wiyete ko Samba Sy. Ok, joni. Eyi, won gonɗo Jella kadi Samba Sy wiyete, Sambaji ɗiɗi. Toujours ko nder, nder, nder. Ah, ko nder kala. Nder tan kala, nder boowal. Mi nanani de. Ouais, toujours ko nder kalda. Ah, nder kalda. So, so. So nana, nana. Nana, voilà, voilà, voilà. O ari, eh? Ari. Mboɗo mi heɗo ɗum ɗo, eh. Ari, ya. Ari, ya, ya, woni tardude, wona. An Samba Sy, Samba Sy Jella, woppu Hawa. Sa woppani Hawa, mami haalan ɗum debbo ma. An Samba an, a resi debbo ma acca, aɗa rewa e Hawa. Te Hawa, ko min Allah waɗani. Hawa nde o tagi nde, ko sababunde yam. Wona sababunde ma, ko sababunde yam. Nenam kadi, o wi, yo mi res Hawa, njaami res, mi addi mi, mi nimsiti, mi nimsiti, mi nimsiti. Ko ndesmi oɗo ko, kanko, so mi anndi no ko ni wayi, mi resatamo, sabu nenam. Ah? Qu'est-ce qu'il y a? Mana ko instruit keɗoɗa? Mi, musique o dartide. Non, ko poɓɓata ko kay, jaalim, ko poɓɓata ko, et puis bruit o e ɗi nafri. Ah? Donc, ko poɓɓata ko sohla, ko voix ma sohla, texte ma sohla e ɗi nafri. Ah, ko poɓɓatmi ko? Way, ɗum sohla. Eyi, ko bandam wuli. Voilà. Eyi. Ya, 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 ya. Ah, waleykum salam. Ya, nan nder. Oɗo wujji soomde. O ko rappeur. Oɗo wujji soomde. Rappeur uji gujjo ɗi tan gañi. Ya nder joie. Eyi. Ya nder joie. Eyi, MC. Ah. Wimo oɗo wujji soowamo. Non, o, attention. Rappeur uji wuyɓe ɓe ɗon. En tout cas, o rewtuma e classe. O jeyaaka e diwaan en, o rewma e classe en tout cas. Continue. Rappeur uji mandilooɓe ɓe, min mi wondaaka e ɓee ɗon rappeur uji mandilooɓe de. Yero, joue son ma. Joue son ma rek, an ko Hawa jimanta. Ala woni ma heɗi ɓe. An min mi haalani ɗum quoi. An sigilam dawo ma jamma ñalawma o gayen a tampini ɗum comme ça. Sa yiɗama haal mbasa poftina, mbasa tampinde ma nene. Malel. Min so mi yiɗa Manel kalanta kam. Ah, min hunde fota haali kam. Yidde men Manel kay koko ɓurti. Aha. Gille men Manel kay wona yimɓe kalante ɗum. Manel mi yinmo hami anda hooram. Bon, min. Mais ɗo joni kam haala pa o e Manel en ko joƴƴinen ɗa. Koɗo na kam gilli seeɗa kam mi waɗa esprit seeɗa. Fof e wonde jam. Eyyo. Eyyi. An Samba Sy, mi haalino haala ma, a heɗaaki. Kono ngol laawol sa rena ko jaasi jettan, so mi jetti jaasi ma mi taw ma galle mon, mi seeka cuumu ma, so mi renaaki mi yimɓe galle mon fof, ma mi waɗe e maɓɓe, alaa baawɗo mi heen, min woni yontiiɗo hoore, kala ko nganndi taƴat, kala ko nganndi taƴat, kala ko nganndi taƴat. So taƴi kadi waɗa seekol, so seeki waɗa peecol, so peeci waɗa peepol, so peepi waɗa piipol, so piipi mum taƴa kadi cayama. Won gonɗo kadi to en Dambankani, won jinnoɗo mo kadi on ko Dambankani woni, mi waɗama heen. On kadi jeyaa koye son. Eyi. Ka son ko son ma. An gonɗo Dambankani o, sa woɓani Hawa, mi waɗama ma. Hawa noon, wuro ngo annde koy, ko debbam jooni, kala bardunooɗo e makko, yo nawo bardugol makko. Min o bardi wona, aɗa nana mi de. Oya, ko an. Aɗa nana mi de, a MC, aɗa nana mi. Oya, min nan ma, oya. Aɗa nana ko kaalami ko. Min nan ma no feewi. Eyi. Wonɓe ɓe, jelle noon haa woori noon, jelle haa wi mup, mup, mup. Aan Baboy, a yiɗino Hawa. Mami yaata nen Sumbulu, mi wi mo yo nangu ma, gila mi warani ma, mi wara ma, ma, mi wara ma, ma. Mais. Ah? Mais. MC. Ah? Ah, non, ko ɗum gummi. Ah? Ko rappeur gayen, rappeur, rappeur. Ah? Ko ancien rappeur wonɗo de, ma raw hannde ko baɗ ɗum ɗo rek. An, aɗa e jam? Ah? Aɗa e jam? Yalde kaso, yalde kaso. Ah? Yalde kaso. Mi nanaani. MC, o to yimɓe gummi. Ko wi? O déjà annda o. O ko wi? Ancien rappeur wonno, non, o wi, no dappirtani no muusi quoi. Déjà annda bonno o, o dappi. Aɗa jeegadi, ko rappeur wonno en. Gonna koye kala, mais o wi dappirtani no muusi. Mais rap wonani? Aɗa fof ko kelle, aɗa waɗa ɗum ɗo di n'importe quoi, et puis rap wonani. Famani quoi. Hol ko woni wonani? E rap wonani, aɗa lippa ɗum ani noon, aɗa waɗa geɗe fof, aɗa ƴatto comme ça, rap ƴattata ko. Ko an ƴattimi. Non, hay sina o min, wona min, mais ɗum ɗo fof, min ko an ƴattimi. Ah, jinaaɓe hettoto ɗum, mais MC, MC, waɗa jaɓe ɗum. O, ko kanko ƴattimi walla ko programme o. Ka jinnoɗo Hawa an. Non, wona. O annda Hawa de. Ah, o annda Hawa. No wiyete kanko? Mais aɗa anndi o, no wiyete kanko? Eldo Bro wiyete. Eldo Bro. Eldo Bro ummi ko ngal. Ko woni? Ko ɗo ka noddo Hawa. An Eldo Bro. An Eldo Bro. Aɗa wayno Malboro, ka cigarette, min mi haaldata e cigarette sabu mi simmotaako. An rappeur simmoowo yamba o, Eldo Bro, an rappoowo, rap kadi, a wona rappeur original. Hawa, sa waawi. Non, MC, deeƴu noon, deeƴu noon. MC, deeƴu noon, deeƴu noon. Sa waawi. Deeƴu noon, MC, deeƴu noon. Ano, ano, ano. Min e ma classe, min waawi ma. Wona goonga. Non, ko min waawi ma. Ar njalten kaɓe. Mais kanko o ari ko yimde debbo makko. Juste a walla mo, o walluma e quelques textes uji walla jara hen hankadi. Ala, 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 ala. Waawi haalde hen ko Hawa yiide tan. Ok, ala, ala. Mais jooni kanko wonde e classe e min quoi. Jooni grawul men. Ana yiɗi debbo ma kay, si a yima debbo ma, a yima ɗum avec romantique. Hara no weli, no weli heɗaade. Debbo o no weli. Mais an ko wonɗa ɗo, aɗa waɗa ɗum, aɗa classe, aɗa waɗa geɗe fof. Mi yimani romantique. Aɗa ƴatto, je ne comprends pas. Ko joom wona ni. Ko joom après non, so min pari ɗo en tan après comme ça, an aɗa wawi. Non, oy, non, non, non. Min mi arde wadde enregistré boy, accu o yalta, yo yaltu. Il faut pas ma, onon ndendi si jooni, artiste ko artiste. Non, non, non. Kono kala ko jogii ko kaalis. Foti yaltude, parce que kono kala e kaalis muɗum. Min o, ɗo ko jelle balal dani ma rimi kot. O hande min ɓuri ɗum dañde buzz, MC aɗa anndi, wata min, wata adda noon. Min ma wara faala buzz ma. Non, non, a faama. Wara faala buzz ma. An, ɓe wawa MC Mody dañi, MC Mody dañi buzz. A ala buzz. Ah, non, holko jiɗɗa? MC Mody dañi buzz. Non. O wi, aɗa, wata mi heɓa debbo si gila si moƴƴi mi gasa. Gila moƴƴi ɓe gasa. Kanko woni guide lam hay so mi tini. Voilà. Ko ɗum fota heɓude. Ko ɗum fota heɓude. Ko ɗum fota heɓude. Yero, so, seeɗa hedde son he. Donc, ya présentation. Haaju ma yo bon hen. Présentation mbatta. Way, présentation mbatta, maanaam an woni Yero, oɗo son jeeyi ɗum ko tellement entrée o an. Ah, entrée o. Mais waɗ kaksi o, waɗ kaksi o. Ok, a pari, hein? Yeah, niggas. Yeah, niggas. Min woni Yero Sow, série Hawa Diaw. Mboɗo wonno série Assimi, kono mi natti wonde série Assimi, comme série Hawa, heñere ɓerndam, feccere fittandam, mo nenam habbuno hen tekkere, pour mino, pour mi, pour mino, pour mino, pour mino, pour mino, pour mino, pour mino. Kala rapport mo ala son, yo ar mi rokka mo son, sabu min woni bamum son niggas, niggas, série Hawa nani niggas, njool mo cewngel, njool cewɗo, mo heega sawnani, njool kadi joom doole, joom baɗe bawɗe, kala to darimi, kala gorko mo fotondirmi debbo o perti, sabu kala njool, debbo njool, fotondire gorko debbo, a perti. Mboɗo anndi ko Allah rokki kam, ko Allah rokki kam ko min Allah rokki. Donc noon, Yero. Oɗon worɓe ɓe, heediɓe ɓe, oɗon yiya, oɗon rewa e debbo am. Son gasi, timmi, timmi, yetti. Voilà. Son gasi, eyi. Gasi, gasi. Barki Rasulullahi, yo. Yeah, niggas lew. En tout cas. Ala. Oh, oh, oh. Jallo Palmo Dani mi record. Jallo Palmo Dani record. MC Mody, MC Yoro. Série Hawa Diaw. Min woni ɗo. Eyyi. Mboɗo yima debbo am. Mboɗo yima debbo am. Jallo Palmo Dani record. Eyyi. Jallo mo Paale Dande Maayo record. MC Yoro. MC Mody. MC Mody. MC Mody. Waɗa mi heɓa debbo. Ah, gasi noon, eyyi, gasi kay. Gasi de. Gasi kay. Oyi gasi. Voilà. Son o gasi. Eyyi, ar, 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 mbeɗa golla, mbeɗa golla ni, ar, ar. Gasi, way, way, gasi, eyyi, moƴƴi, moƴƴi. Son o gasi. Ɗum ɗo ko haɓɓaade, mi waawaa addude ɗum, ɗum ko haɓɓa. Non, ɗum waɗ ɗum ɗo. No jiiruɗa ɗum? Son. Ha? Machallah, machallah. Ha? Ah, waɗat cartonné, son waɗat cartonné. Waɗat cartonné de. Te kadi so liggaama liggey, waɗat cartonné. Mais jaalem nan ko clip o, clip o kam mbeɗa anndi Assimi yaltata hen. Ah, subhanallah. Ah, oui. Assimi. Mais MC e nder son o, o waawaani haalde Jalla Palel Dande Maayo. Je ne sais pas ko woni waɗi exactement. O waawaani ɗum haalde. Ko wonni mo hen? Non, aɗa ngel ɗo ko wonni mo hen? Ngel ko wonni mo hen? Non, respecte mo, parce que o ko artiste kono mani. Non, mais non, respecte am. Non, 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 non. Wonna koye wallude mo. Non, no wiyete kadi, no wiyete kadi. Malboro. Jaw, min mi haaldata secret. Alaa problème. Si aɗa faala fof, a waawi kam classé, min alaa problème noon. Mais il faut ko tega giɓɓi ɗi, il faut ko tega ɗo ɗo foti wonde ɗo. Mi simmaaki. Mi yiɗa timmotoor. Mi haaldata secret. Moƴƴi. Ok, no asi o. Jooni ko mbaɗɗa enregistré ko? Ɗum keɗoɗen seeɗa ƴeewa. Après kadi, so tawi mi ƴeewi ko foti hen liggey. Ɗum wona. Mi nanaani haalam de. A nanaani, ah bon? Ala. Ma nan haala ma jooni. Ah. Ma nan haala ma jooni. Ala, mi nanaani. Feccere fittandam. Mo nenam habbuno hen tekkere. Nenam nen. Barki Rasulullah. Wat, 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 wat. Waji hono foti ɓeydede, foti usteede wona? Mino, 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 mino. Kala rappeur mo ala son, yo ar mi rokka mo son, sabu min woni bamum son, niggas, niggas, séri Hawa, niggas, njool mo tewre, njool tewre, Hawa Jaw mo heen, njool kala jom doole, jom bone bawɗe, kala tekkere, kam, mboɗo yimma debbo, jalmo balmo daande naane record. Eyi, jalmo balmo daande maayo record. MC Mody, MC Mody, MC Mody. Walla mi heɓa debbo. Oyi gasi, so gasi. Nenam, nenam habbino en tekkere gila nde won jikku. Wallahi. Nenam noon, omo yiɗanimi jam. Wallahi. Nenam omo yiɗanimi jam, ɗum tagi mo habbude en tekkere. Gila nde Hawa woni jikku, joni Hawa mawni. An bi kaw mum Hawa o. An bi kaw mum Hawa o. Ah, mais, Yero, woto woy, woto woy kay, son gila yalta, woto woy, gila mixage. Aɗa rewa e Hawa. Mi wasa jaɓɓade min, Allah waɗa kala memde boyo. Mi wara yimɓe galle mon. Kala memde boyo. Mi wara bamma. Kala memde boyo. Mi wasa jaɓɓade min, Allah waɗa ni. Ko Hawa resama. Eyi. An kadi bardunoɗo e Hawa kodde gasambiri o. Fam koy. Ay, muso, émotion quoi. Déjà, mono woya sa yi. Kanko tan woyata o son, si woyani o son, mbo woyata o son. Et puis ɗum, c'est pas normal, MC. No ɗi sonji ni, wata ƴettuɗo e studio. Non, yurmini, pourtant, o yimi de. Non, wona ko yurmini kon. O kay, yo luɓan men joni, men waɗa enregistré, parce que men foti waɗde enregistré, et puis temps no yaha. Non, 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 mais son no weldi. Vraiment, ɗum ɗo, ɗum lawlaade. Ɗum wona golle ni, ɗum wona golle ni, ɗum wona son ni. Ɗum wona son. Mi annda ka pullo pullo, mi annda ka pullo pullo ɗum ka hasido wala. En tout cas, ɗum wona son. Mimi ka hasido. Ka hasido. So, wona pullo. Yaddu e projet, yaddu e projet, boy, min waɗa enregistré vite fait. Non, t'inquiète, t'inquiète, ɗum ko yimɓe déjà ko waɗi ɗum ɗo. Min nawat so o koni. A nawat, non, après mi mixa ɗum, après keɓa ɗum quoi. T'inquiète pas, mi ƴetta temps, parce que o son il faut liggey quoi. Ɗum liggey ɗum. Non, jarani bojji Yero, jarani bojji. Jarani bojji. Comme, non, comme ko wawa heɗa ɗum, so heɗi ɗum, ɓeydoro ko woyde. Ala problème, mi dartina ɗum. Joni a wawi yaade mbaɗa récupéré, comme ça après mi ƴeewa fewnu ɗum quoi. Meeɗa miijaade mami yim Hawa. Non, ko lawol, gilli mbayi noon. Meeɗa miijaade mami yim Hawa. Gilli mbayi noon, mbima ma waɗ ko ɓuri ɗum. So tawi mo yiɗi, aɗa yiɗi, fof ma heƴe heen. Donc a yahat ƴetta temps, après min mix ɗum, ƴetta mix ɗum quoi. Mi yaha maayo to, mi Ala problème. Ala problème. Non, bojji ɗi yokkaade ɗo, bojji ɗi o waɗano ɗum maayo. Aɗa anndi a woyi studio, déjà sa fawi son o concert kadi ko ni public o waya. Hankadi gooto fof wonata woyde bannge heɗi nafru, eyi. Donc émotion wayi noon quoi, ala problème. Ala problème. Après kalɗa kam tout. Ok, ok, y a pas de quoi, ala problème. Ya wuur. Mami liggo ɗum, merci. Yo Allah ndangu e carrière ma. Amin, amin. Voilà, grand, merci. Merci, grand. Merci. Gila hasideɓe heɗaki. Non, ala problème. Ha teela tan. Mam mof ɗum, mam mof ɗum. Après mi mix ɗum, mi nodduma ngara keɗɗa. Ok, son kay goto jarano heɗade ko. Wala jeeɓi. Non, ala problème, ala problème. Oui, an, no wata nangirde be no be ni, on be wata. Mais Eldo, wona no miijorɗa ni. Copain, o, il faut paama. Il faut paama ko heen min jeyaa. Et puis, voilà, sen wonno mbaɗanɗa ɗo en. Ndaar, o ƴetto ma, o ƴetto Pelel Dande Maayo Record, o ƴetto Ƴella, o ƴetto fof. Batte oɗo son. Mais sallaɓe ƴettude, sallaɓe. Gilli mbayi noon, copain. An, a yiyani yiɗɓe naate boyli ɓe njiɗi mbaɗi ɗum ɗo ɓe. Yiɗde wayi noon. Ko jiɗɗo, donc, il faut yimɓe paama gilli makko. Vraiment, ça, bon, c'est désolant, mais sa tiwɗa min, mbaɗi tiwɗa o son yalta ɗo e Pelel Dande Maayo Record. Ah, effectivement, voilà, ko kay, ɗum ɗo kay fota yaltude kay. Ɗum ɗo kay ƴettu ɗum kay waɗa corbeille kay. Yan Fouret Sadio rewi ɗo, Baaba Maal rewi ɗo, Oumar Mbow rewi ɗo, han, Ifra rewi ɗo, han, Wor Force en rewi ɗo, ala fof mo rewani ɗo. Donc mbeɗa jaɓa ɗum yaltata, ɓe jaɓata, ɓe jaɓata. Fatim Diop en fof rewi ɗo, Ndeye Coumba Dia en. Non, o kay arta ɗo tan, oɗo mbaliñ ɓe jaɓani yalta. Vraiment quoi, parce que min moɗo Casamance, mais wona noon, il faut an sa ari kadi, paama studio ko renda. A faami? Pondira maɓɓe, mais sa itti tan waɗa classe, o ɓurma wulde de. Parce que o classe ta pour windude, o darata tan o ƴetto. Eyyi, mais ƴettotoɗo kay classe oɗo kay wona gotum kay, grawol, man mi accu mo nder, mi accu mo nder, parce que o haali ɗo ko keewi, mais mi accu mo nder. Mais en tout cas, son waɗ ɗum ko corbeille quoi.